wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV en garti e kattanɗe jomiraɗo gam yettina ɗon ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal. Hande noon en gandi jayndeji meɗen leydi Sénégal en goɗɗi plateau ji meɗen to Dakar eɗen tawe ɗo e noggu ceniɗo woni toon to Dakar Madina Gounass gam tawtorede nde ɗo lulde Aliyankore. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe joni natnen ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal. Ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jaynde Le Quotidien kamɓe noon ɓe gatti e ko yowiti e on ɗon feddi travail mo ganduɗa ene tija e ñalawma janggo o ene wayno tan noon kam musidɓe men jaynankoɓe ɓe garti hen ɓe mbitande ko laamu ngu wiyete on ɗon feddi travail ene jogori wonande feddi travail kaɗɗo diaw wonande kay fewde e laamu ngu ɗum ko yowiti e ɗin ɗon licencement ji ɗi ganduɗa ina teska e nder leydi ndi ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni gollotoɓe en teska tan wonde ɗin ɗon revendication ngaji mbaɗata kay maɓe gartu e ko yowiti e on ɗon alhaali ha joni e nder jayndeji ɗi nden jayde ganduɗa kañum jaynde Les Échos kañumne arti e ko yowiti e alhaali pôle judiciaire financiére e wiide mabɓe noon o ganduɗa kañum woni Farba Ngom e oɗo saaha kadi o haɓɓama goɗɗum goɗɗum won tumamuyaji goɗɗi ɗi ganduɗa kay fawama e dow makko o ganduɗa kañum woni Farba Ngom ɗum noon musidɓe men jaynankoɓe ɓe garti hen ɓe jaynima hen ni e nden ɗon jaynde ganduɗa kañum woni e jaynde Les Échos ine tawe e hello joyi e nden ɗon jaynde ganduɗa kañum e jaynde Les Échos. Jaynde Les Échos arti ha joni e ko yowiti e alhaali ɗum ɗon galleji gollorɗi e witande fermeture des entreprises de presse ɓe ganduɗa kañum woni laamu ngu on anniya mo ganduɗa laamu ngu ne jogui ɗum ɓe garti noon e ko yowiti e nden ɗon fedde wiyetede CAP ɓe mbi noon ko CAP e oɗo saaha kay darima dadima sirñinima gam huccidde e laamu ngu ɗum ine tawe e nder nden ɗon jaynde ganduɗa kañum woni jaynde Les Échos. Jaynde Vox Populi ene wayno tan noon arti e on ɗon fannu mo ganduɗa kay e wiide mabɓe ɓe mbi ko la appel ces sergents ɗum noon e ko yowiti on ɗon mobilisation mo ganduɗa hoorema ko yowiti e darade e huccidde e laamu ngu e ko yowiti e on ɗon alhaali mo ganduɗa kay laamu ngu nene dari ɗum gam wadde mbiyen gam uddude ɗin ɗon galleji ɗi ganduɗa ko galleji gollorɗi taw ko yowiti to banggue jaynirde e wiide mabɓe noon ɗin ɗon galleji ɗi ganduɗa kay ɗoftaki ɗen ɗon kuuɗe ganduɗa laamu ngu lelni ɗum ine tawe e nder nden ɗon jaynde nde ganduɗa ko kañum woni e jaynde Vox Populi kamɓe noon ha joni ɓe garti e ko yowiti e opération wadial suñu nawet mo ganduɗa kay laamu ngu ƴetti ɗum ha tengti noon e ngal ɗon jagorgal ngal ganduɗa ko kalfinagal ko yowiti e ndema kam e gaynaka mo ganduɗa kañum Cheikh Tidiane Dièye ɗum noon o waɗi lancé on ɗon opération mo ganduɗa kay wiyete ko wadial suñu nawet ɗum noon waɗi ko hanki toon to lamargo ngo to Dakar. Jaynde L'As Quotidien kañum arti tan ko yowiti on ɗon cortumami gonɗo hakkude e jayndeji ɗi kam hakkude galleji e jayndirɗi ɗi kam e gonɗa kañum woni laamu ngu e wiide mabɓe noon le CAP kañum waɗi mobilisé e troupe uji muɗum waɗi mettre en garde ngun ɗon ganduɗa kañum woni régime oyete ɗum ine tawe e nder nden ɗon jaynde ganduɗa kañum woni jaynde L'As Quotidien. Jaynde La Libération arti koko yowiti e alhaali pôle judiciaire financiére ɓe mbi ko DIC frappe au corps de la mafia ɗum noon ine tawe e nder nden ɗon jaynde ganduɗa kañum woni jaynde ganduɗa kañum woni jaynde jaynde ganduɗa kañum woni jaynde Libération ko noon kadi ɓe garti e pôle judiciaire financiére ɓe mbitande ko Farba Ngom e oɗo saaha kadi goɗɗum kadi woni ko fawa e dow makko ɗum noon ine tawe e nder nden ɗon jaynde Le Point kañum arti ko yowiti alhaali e keblanogol woni ndungu ngu wiyete e wiide mabɓe noon laamu ngu ƴetti pellite ha tengti omo ganduɗa kañum woni Cheikh Tidiane Dièye jagoɗo kalfinaɗo ko yowiti e ndema kam e gaynaka e nder leydi ndi kanko Cheikh Tidiane Dièye o ƴetti pellite ndi tigui rigui gam wawde daranade ɓesguji ɗi ko yowiti e ngun ɗon ndungu ganduɗa ko ndungu tijjangu. Jaynde L'Évidence kañum arti tan e ko yowiti e o mo ganduɗa kañum woni Cheikh Tidiane Dièye e on ɗon opération mo ganduɗa kay ɓe mbaɗi ɗum ko yowiti e ndungu ngu wiyete ɗum ine tawe e nder nden ɗon jaynde ko wona ɗum ko kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ganduɗa kañum woni jaynde L'Évidence ɓe garti e o mo ganduɗa kañum woni on ɗon nalankeji mawɓe biyeteɗo Mia Guissé caggal nde waɗano convoqué ɓe garti noon e kanɗon haala walla mbiyen ngol ɗon jabuwol ngol ganduɗa kay wonino hakkude makko eɓe ganduɗa kañum woni enquêteur uji ɗi ɗum ene tawe e nder nden ɗon jaynde ganduɗa kañum woni jaynde L'Évidence. Jaynde coftal ɓalli nde woni jaynde Rewmi Sport ko toon guddirten kamɓe noon ɓe garti koye Ligue des champions européenne hakkude Arsenal kam e Paris Saint-Germain e wiide mabɓe kay Paris Saint-Germain waɗi taɓal ko yowiti e qualification muɗum ko yowiti e Ligue des champions ɓe garti noon ne kadi e on ngal ɗon potal ganduɗa waɗino hakkude leydi Sénégal kam e leydi Guinée ɓe mbi ko Sénégal wottodi folde Guinée loggi jeetati e loggol gotol ɗum koko yowiti e CAN féminin
bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe a yawo Pindi TV ko ɗum ɗo woni ko min keɓno on rubinirade ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal no mbirɗen ni ay jayndeji ɗi hande tumɗen ɗum ko ɗo e Madina Gounass woni ɗo e Dakar Madina Gounass ko ni kadi min ganni yadude moɗon ɗo ha aset so Allahu lamɗo o jaaɓi. bandiraɓe musidɓe tedduɓe aadi meɗen ko janggo ko yewti e robine jayndeji taw yadude hen e on gala kañum woni Mouhamed Ndim kam e dendagal équipe mo de Pindi TV wonɓe ɗo e Madina Gounass Oustaz Mouhamed Siraji Anne wondude e Mouhamed Ndim Djiby Dieng e dendagal gollidiɓe ɓen foof Allah jarama on jarama aadi o ko janggo soko Allahu lamɗo o jaaɓi.